soodaay won de tamasiije ciarno andi de tamasiije ko yeeteede min de tamasiije ko yeeteede na buudiya de ko buudiya ñaamata ko nun ɗon o soodata ko an noon ko ñaamata ko a soode yo aro itta noon ɗum no ɓenndi ɗo he i ndaari haray noon aray no itton ɗe taɗe bon ɗon ange oya ange sori ko ndu wonɗa wadde ɗon a laɓɓinay woni junnumo kanko wallete paɗe koro ɗen ko ɓe moɓata ɗum suuɗa ton anndi wonde e soodoɓe ɗum aray junna ɓe bombo nei a dampilan a suwoto mi annda si sori ko wengilago jokkunoɗo hanki e si ko honɗum ay o say laaɓi o hanki ko wengilagol o ñalli ɗo mba sori ono juula onon sori wengilike ɗo ha heliɗo balɗe mum o yiyay ɗum habbo tum ara hollaka
Vita be you. We never know the phone then yende. As a pity, ne? Ha ha ha.